kala wawɗo monotise de page mum yo monotise. Siko TikTok monotise, siko Imo monotise, hay WhatsApp on sino monotise tono fo men monotise inshallah jabe onon jogi be ganyane ndi be won sumati mayon non hay ko porto be woni e wallude jama on kon dun don no metti on goddo yango e page ne a page hon ko yenne sabote aibine wawle piji bondi bimbe kiki de jamma nyalorma ha Allah subhanahu wa ta'ala yurmede makko ne o yaltina o neema do wona mone o neema wona mone o neema do e be yimbe jodi be kambe annie mabbe fo ko wirtugol goddo ina jogi do foto ka ustaasi jo wirta ina jogi do video ka ustaasi jo wirta ina jogi do foto ka ustaasi jo wirta ina jogi do ojo ka ustaasi jo wirta angala objectif hay pussi tinaka goddo wirta an hakkile ma foga ka goddo wirta tum la ilaha illallah muhammadur rasul sallallahu alaihi wa sallam an ala go yeyete ala lekubu hadi ara mi jonno ma do lekki yawre an nguro yeyita no buri ar mi jonno ma lekki yawre on do yeya no gasa don kan a mettay kolloy arna dabbitugol ka himbe wirti arumi jonnama do lekki yawre yeya bonifiso nga mettay kolloy wallahi himbe gono anyani himbe gono jogi anniye pondo nani lan jogi ka usasi jo wirta kwa min objectif am fo ko wirtugol himbe simi walike ko mi miyoto ene ko honno Allah hollirtam mi usasi kari ka wirti mi mobindira jama on fo mi holla be mendara ayejjitino am boneji maadi wonda e wadde di ayejjitino pere ne wonda e yarde den e zina ko wonda e wadde ko Allah no surruma do goto wirtama ka sikula Allah ka rena e sikula Allah rena jama on yo sansu mentalite mu o yewten gonga mo beyo rento mo beyo subu mo yewtida aybe be nududi ta holo hay goto kullu futa wo musubali fannata musubali ka jodo o immodai ko immodi wo ta holo goto sabu anda o sina neddo imminado e ma ba jonna Allah on dengi hulde yoni ko wirtindiro ngo won dengi hulde wallahi wana Allah fus won dengi hulde en fopme na Allah subhanahu wa ta'ala hulde na ko huluden ko wirtede ko huluden ko lilede ko huluden ko nabede ka Facebook ko don holde na Allah de na Allah fus kulul Allah fus salatu yewtindiren gonga en hula Allah ko huluden ko wirtede hulube Allah ben fow ha jaka ay be andi be ala wadde ko be wirtire yewtindiren gonga ko do fala ma wirtude ko sa nadi e horema ka wirtada wirtada la jogiti horema ajuma la kono wombe wadde dum golle ben yobe hulu Allah wombe wadde dum golle ben yetti wirtugo yimbe wadde dum travail don salaire mabbe ko yaltata be santaza on tigi sa yob Allah mi balance ay jogi do photo ko yewtude da hani debbo ida borti la jogi do ojo mi hubbinay la jogi do video o mi yaltinay 5000 euro e nyama semilero goddo fihi mo bonni Allah subhanahu wa ta'ala na ango bonni de parce que on bakkata don ko hakkune makko e Allah nyama din kariduma yetta din soda telephone ma soda padal an neddo tafu an neddo fufafu sifa be yimbe ko yimbe fufafu yalla itti sifa be hakkunde jibe si be tubata be acca dun don on yo Allah sortube hakkundeji me okkabe ko be hilno kala jodi do wirtugol yimbe be Allah okkumo ko hilno Allahumma amin wi e amin onon kati
wi'e amina kala jodi do wirtugo julbe Allah ben galla okkumo ko wirtamo on fop mo nginne amina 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 amina.